nandona bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawabride Piindi TV ko salminde mona e juurade mon kono kadi e weltanade mon kala saaha on gowi ɗum émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno Ganndal ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabɓe e hoto yewne on paami ɗum tigui ko ɗo e Piindi TV kono hande nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aɗa to ɓe goni eno ɓe goniri min calmini min juurima no kewmi wiide ni Touba Tiwawon Ndiassane Layen Madina Baye kala to kilifa diina wawi wonde ha tengte e nder Fouta eno diidore min calmini min juurima min ñaaguima duwa kono kadi kureji men karejeji hay kamɓe ɓen calmini par ce que eɗen kewi toon sehilaɓe no fewi no fewi no fewi kono kadi eɗen jetta yeeɓoɓe Ganndal Thierno Mody Aidara eɗen ñaago kadi yooɓe ɓeydu wadde partage émission kala jeeɓɗo tan no kewmi wiide ni yo yawtin kadi worɓe ɓe jeeɓa mbaɗon commentaire mbaɗon aimé par ce que ni walla min no fewi no fewi no fewi kono hade nen mi totta Thierno Mody Aidara no kewmi wiide comme d' habitude ha ceerno actualité ceerno buzz ceerno mo ganduɗa kala ko keewe actualité so haalano hen ma yimɓe mbi ceerno to gonnoɗa kono ɗe balɗe ɓe mbima ko ceerno min jiiɗi ko mbatta wadde live TikTok kono live ceerno Mody kam mi woppani ɗum yebde a woppani yebde musiba kono hade nden mi wima ceerno eyyi waaleykum salam wa rahmatullah Khalid a salminama juurama nane mi naata e studio tan coynima mbimi Khalid noon ƴettiri supporté o becce walla ceerno coupe du monde no weeli ceerno hande kam ko Aliou Cissé tan toɗɗa kam hande kam ko Aliou Cissé tan toɗɗa kam way machallah mayo ma yooɗi anani jour ma ko wi alan boy gonɗo Manchester City o wi holɗum o wi équipe nationale Sénégal woni équipe makko o wona hasid ko min looti ɗum holo boy alan ko almudam salmin ceerno anani salmin mayo ma yooɗi sa waɗi complète han kala ko mbaɗa no yooɗi Khalid mam walla hen goto eyyi ko huno wiyete guitey leydi eyyi guitey leydi en calmini kalandaro émission mawɗo émission Ganndal Thierno Mody émission woni meilleure émission ala ceerno ay noon ay meilleur wayata kono ƴettude trophée o ni woni advice eɗen mbaɗo félicité mi ara hen tan directement meilleur yimɓeɓe kawrata mbiya kaali woni meilleur mais neɗɗo jottako tan wiya min woni meilleur yoɓe gar min mbaɗa sondage min mo hulani sondage Khalid aɗa woni bone mi wiya min woni meilleur ha pare mi suusa sondage yoɓe gar min mbaɗa sondage meilleur émission Ganndal Thierno Mody kala daaro e mbaɗo partagé en calmini ɗum eyyi mi salmini almudam sehilam Moussa tête vide onen mbiya ɗum Moussa tête vide omo ɗo e galle o so welama kadi yo tan anani nannona omo waɗa gueɗe baɗɗi fayida e TikTok o machallah salmina yimɓe yo Allah jokku balɗe makko no fewi salmina ɗo ɓe ganduɗa ala ko almudam koye galle o woni koye 15 abonné tolni e TikTok mabɓe holon ala o saaha kam TikTok kala gonɗo hen no woppe makko haqqille moƴƴi nandona ceerno wonko puɗɗinomi haalde seeɗa ɗon natiranmi directement e yewtere he woni trophée mo ganduɗa hande ko rapport ɓe udditirten woni trophée mo ganduɗa sehil men sehil leñol ngol foof woni advice ƴetti ɗum woni meilleur hip-hopper galsen so tawi mi juumani par ce que critique o kam a famata tembe mbaɗma corrigé ɓe mbima wona ɗum mais wonko gagné ko ganduɗa ko kanko gagné ɗum en tant que rappeur pullo holko mbiyata hen tan vite fait rapidement ok et Afrique voilà merci et meilleur rappeur africain merci eyyi taw jogui question goɗɗo gadda boy advice mi wawa haalde makko advice natti wonde sehilam dak Khalidou min advice mi waɗanta ɗum ko mbaɗannanmi ko kanko mo andi ko mbaɗanmomi ko advice hay générique wawa yiyam te haalino ɗum ɗo de joni mi noddat advice no kuppa kam min advice no foti kam koppude han te guilo sohlimi lootamo murtani guilo tacci o ari rosbeeco o ala kalis min renni ɗum e yimɓe gaddi ɗum e yam lotmomi yiɗano haalde dow kono yonti joni mi haalat joni Khalidou guerre ko guerre tan mina boyo woppiɗam mina makko mi mbaɗa guerre yo wonne générique émission 30 secondes tan 30 secondes o waɗa advice wawa yam 30 secondes te min mi waɗe makko yontere 15 jours mbaɗa loto advice 15 jours ha tolniro advice est ce que aɗa andi omon Dakar ala ɗo won cité goto mo wonɗo min nata inde cité o ceerno anto ƴettirta ɗin la illallah advice nene cité o somi noddi ɗum o kuppat kam te on ɗon cité mbo woni hannde ala façon droit mbomi nawanani mbo toon anani ɗum tawi boyo mi yiiɗa haalde makko abou bos kaale hen ɗum kam vraiment yoɗani générique 30 secondes advice wawa ɗum e yam te min wona ceerno advice te sinno ko almu tottirannoɗo hadda e advice tottirta hadda e joni min wima mi yafmama hadda e ma advice joni min rokkam générique 30 secondes walla huɓo oto makko ara o salminma o watta ɗum non vraiment nanɗon o watta ɗum hay jakarta o wawa ɗum e yam hay ngabbude jakarta cek joɓa 1000 francs o watta ɗum te ɗo jaara concert moko téléphone ma téléphone am posta te gila mbaɗa ha concert wonko nawanno momi
wallahi anani mi aru yuccatan e damale gila jottimi kalir be tawmi garantie at timman 17 personnes 15 minutes ban mi ton ban mi pelé garantie at pele makko ko an ko mo dum pelé mo na min advice ari jodi mo ton pendant 2 heures tan namno hoto yimbe hein hoto yimbe neno noddi kam bimo mbadan ara koy lawol gonmi gila ngar mi banmi ko yimbe ngari machallah kono prix makko kam wadde haaju mala hen kono duwonomo tan kalim conseil commune habbe non way min ko weli kam e makko ko professionnel oui normal ay liggey kalim kala ko mbawda wonde won wat hen professionnel est-ce que gujjo won gujjo professionnel won gujjo professionnel hande kala ko dañi e o milieu rabo hay dara rokkandum advice sona professionnalisme oui haali français normal hande ala problème ko dum rokki dum advice ay kalim ay hande kala demgal mo jogida sada gollo hen jogo hen fullay fayda no wawma rokkude ko woni fof tera pular ala ko wawa dañde demgal pular ala ko wawa dañde hande bammal black panther ko tayeɓe cuuɓo bammal tan nani watte goddo saison ko demgal te ko serero haali hen ko haala e angale pular o haalata hen rappeur ɓe noon mi waɗa ɓe conseil yoɓe dañ encadrement moƴƴo surtout yoɓe dañ encadrement moƴƴo technique o nan ɗo flow o nan ɗo fof nan ɗo heddi tan ko encadrement boyji no mbawi wadde rap way woni probléme mabɓe ngala encadrement a nani hande yangue tawa toon kaaliɗo janayse tawa toon kaaliɗo ɗum fof kaaliɗo ko manque de professionnalisme a nani joɓeteɗo ni ndaare fota webnude hoore mum fota an kaaliɗo hande normalement kala noddoma appel vidéo fonmo yobde est ce que wona ɗum wona kadi mawnikinare non wona Allah wanma ɗum ko mbawɗa hen ko Allah wanma ɗum hunde ko fawore ko Allah fawa ɗum neɗɗo ɗum woni meccal ma hande Thierno wonto tolnoɗɗa yimɓe noto ko mbatta joni a jotto mbiya ñalawma kadi a yimɓe taƴe tan ko Allah fawma ɗum advice félicitation boyiji pular ɓe yoɓe ƴeewe yoɓe ñembe advice kala ko gañja advice fof aɗa andi omo waɗi professionnel liggey makko omo fayi ɗum e lawol te mo sursidi maɓe mbaɗe classe noon ko mbiɗa yoɓe ñemmoye advice advice min boyidi no mbawi kam wadde classe min kuccodirde e mamma hardcore no faalaɗi boyi yoɓe namno mamma hardcore nannoɗa en calminimo no fewi eɗen mbiyom félicitation a équipe Piindi TV fof waɗimo félicité par ce que ko gagni ko pulago o gagnani ɗum en uddat ɗon e mboɗo wima Sonko yaafade a toñi noon a toñi kam de kaali par ce que actualité Sonko woni o hoorama e Thierno nannoɗa Thierno mboɗo yinno kaalen ko fati e banggue actualité Sonko ñanden en puɗɗinoma hen haalde o yeehi o notoyima o arti jaam waɗi haare waɗani duko waɗani kono ha joni polémique woni heddi ko ɗum juge o namni kam ko ɗum jaabimomi mi jaabotako ɗum teste ADN o wi kam mi waɗata ɗum Sonko en général Adji Sarr ha joni Thierno eɗen kaala hen gasani kaaliɗo min ñana hen guila Sonko notoye ha arti hakkillam iɗi addude ko mayɓe ɓe tan perti kaali woni maynoɓe idan ɓen tan perti mana dak kaaliɗo ngol ɗo lawol mor waɗi hay blessé waɗani ko saabi ɗum guilo nodda ko baɗɗo déclaration wi hay goto to ar o nani omo wawno ɗum wadde o e jewtuɗo o wi yimɓe jalte a faami woni ko mbiyanmi am ko yimɓe neɗɗo horre faiblesse makko hoto waɗa utilisé mi waɗa utilisé kaaliɗo e faiblesse kaaliɗo mi anda kaaliɗo no yiɗi kam kala ko mbimi kaaliɗo waɗa ɗum hotomo waɗa ɗum utilisé mi rewno ɗum ɗon quoi a nani ngol ɗo lawol o nani conseil jam o yeehi law kono Sonko nanani pular Thierno conseil ji maɗi noon an taariɓe Sonko fof ko haal pular taariɓe Sonko ɓe fof ko haal pular kaali la ilaha illallah est ce que aɗa andi Sonko neɗo ɗum o tigui rigui ko haal pular mi haalanma ɗum hande ganda ɗum ɗum lendi sohli kaaliɗo lendi Sénégal ko jaam vraiment tan ñennen yooɗi sustan ha joni haala ka ne heddi non kaaliɗo yoɓe goppano men haala Sonko e Adji Sarr l' essentiel yoɓe goppu haala ka laamu waɗa liggey makko laawol taw ko Sonko tooñi laamu no andi no waɗat taw ko Adji Sarr tooñi laamu no andi no waɗat goto fof no jogui avocat ji mum goto fof no jogui avocat ji mum ɗo preuve mum tan yimɓe jaaha tribunal Sonko yano massage Adji Sarr waɗi massé an gila Adji Sarr no waɗa massé Sonko ko waynima gila mo wonde Sonko ko bayniɗo gila Sonko nayi ha ko bayniɗo joni kay woppitɓe probléme mabɓe te haare kam ma woto ñawowo tan waɗan ala kulle haalin goto tooña te
kanko wi omo portoya plainte procureur Serigne Bassirou Gueye manda no holto no portoya mo plainte ma taw wona justice men ka koye laamu to portoya ɗum wonde ñaawo laamu ñaawo mata ko Iran portoya ɗum plainte ko laamu ko Sénégal yimɓe ngoni kaaliɗo ayi yimɓe so gardimama wotɓe respecté justice what respecté justice ha kala ko Allah rokkuma mais dossier o kam Thierno walla manam e dossier o ni waɗi politique ko mbawɗen en haalde fof kam Thierno woni banggueji ɗiɗi fof kalid ay par ce que eɗen jogui hakkille eɗen miijo domaine politique sa hasi ha naati hen hay ñamdu ma ko politique hay haala ma ko politique wona domaine politique kam ko politique tan hande kaali son hande an tan sinno ko an wonno ka violo dimension yettata ko ɗo tawna sokama ɓooyi manam yimɓeɓe potani tawna sokama yimɓe potani woni ko mbiyannomi ko nani goo foof e ko Allah feccuma est ce que a nani hande wonɓe gandanɗa temps mo joni won waɗaɓe takkaɓe viol coka enquête o juutirani ni ɓe ndewirani source uji ko tawi mbo Sonko rewa c'est parce que yimɓe potani kala ko laamu waɗi noon yoɓe gandu ko ɗum laamu ɓe jaɓa ɓe mballa yimɓe moor heewi moor kaali ɓuuri sofde aduna moor massage mayde e nder massage ɓuuri sofde te a masaka a masnaka jiya neɗɗo weddo kaaji ha warni wiye ceeb yaha few pot mum ndiyam leloɗano a masetake an a masaka aɗa haaɓe non waɗa ceerno Mody haali gonga a masaka aɗa haaɓe non non ceerno kono en jaltade Ousmane Sonko seeɗa naten e sehil ma kewɗa wiide woni président Macky Sall oɗo wawi wiide il casse tout so tawi noon wiyete o bonni foof ala mi namnoto kas kay kala nanɗa fof kas mata français mo woni ko fewani mata wadde o ussi foof nebam maaro ɗum ɗon wiyeteno location hay mburu usama fof usama hande hay location do wonto ussa 10% wonto ussa 20%. kono hewɓe mbi ko ussi ko ça n'a rien à voir e ko yimɓeɓe guurata ko par ce que ussani ko hewte hay tew nayi usama tew baali kadi usama fof dal kala ko miijiɗa ko yimɓe mbaɗata utilisé usama mais ha joni sénégalais ɓe mbi ko ussi ko hewani par ce que ɗo ko bujjoyi ɗo ko bus sappo ɗo ko capannayyi haɗami waɗi hen commentaire o aussi sehilam fari aɗa farin kam mi nanani ɗum vraiment o sani farin mi sikkani kon mburu ussaki so mburu ussi non so ussi non normalement mi nanani farin kon farin aussi kon normalement farin kon joni domoɗa rutto place mum kalil ambi seeɗa ala ko barke woɗi hande sénégalais combien d'habitants 13 millions d'habitants et 7 millions étrangers sa renni fof wona 20 millions ceerno an to ƴettirta ɗi noon source uji la ilaha illa kalil mi namnoto kalil min kam indicateur min namnoto anani hande ƴeew 13 millions d'habitants et 7 millions étrangers goo fof guitta e makko bujjoy kono foti ko milliard uji anani te kaaliɗo manam hande o finan tan wiye maaro tan gusal aussi maaro aussi doolin aussi fof aussi tew te hay carburant essence cotteɗo ni waɗe subventionné joni état ne nanna hen junggo makko kaali ko ɗum ɗon yimɓe paade makko sénégal ko ɗo manam ko ɗum ganduɗen enen omon eto yen mballumbo entourage makko kadi yoɓe mballumbo yoɓe mballu makke ay kaaliɗo aɗon ko ɓuuri mettude parɗo polligaɗe an gona caggal am mbasa kam wallude welani hande kala ko pewndum fof an bonnat saabu a wallanimi yoɓe mballu makke nda hande effort aji o waɗat ɗi nda sous raison ji gussani te kadi bitikaji jaaɓa ustude ha par ce que ustu so yimɓe gussi ɓe mbiyata kamɓe eɓe jogui stock ɓe jeeyat ɗum ha para te so yimɓe ɓeydi ɓe mbiyata komi joguiɗo stock kamɓe ɓe ɓeyde direct sénégalais ji fof yo mbanno mbanmini min kam piiɗo téléphone am créate ha waɗi bip mi natate bitik mi wima yeyam kaƴa sa ɓeydi mi nodda numéro police o walla numéro vert o mi noddat ɓe mi wiya bitik legal am ustani hay so tawi ko bujjoy woto yawɗum woto wi bujjoy jarani moɗo nodda hen kalid bujjoy kilo fof so usama bujjoy poɗɗa sodde kilo sappo kono foti ton noon ko kalis hoto ɓe jaw ɗum a faami yo ɓeydu ustude so dañi moyen yo ɓeydu ustude te sa ƴeewi sous région Gambie en Mali en ha joni no Sénégal muusiri noon toon muusiri a faami so usti guuraka yo wot ve e dawol sukaɓeɓe keedi kaali surtout jeune o sukaɓe liggaki nda oɗo saaha e yimɓe mbaɗi influencé jeune uji
te hande makki kala ko wawi dañ wona nayeɓe dokkat ɗum ko sukaɓe dokkat ɗum yo woppu haqqille sukaɓe ko mbiyata influence manam somi faami ko jiɗɗa haalde ko joni jeune uji ɓuuri wonande ko Ousmane Sonko yetta hen tan eyyi nda aɗan ko holɗum nda kaaliɗo an hande mi tawete an hay temdere ala e poche ma mi ara mi jooɗo sérema mbaɗa wima won gonɗo e Macky Sall ne jogui 94 milliards men anani wonɓe gandanɗa wahandeji kalis jogui galleji mabɓe manda anani kam manda hande jiiya ministre joɓeteɗo 3 millions walla 4 millions 2 mois jiyamo dogno auto jaro 80 millions manam ko communication mo mbaɗe sukaɓe mo mbaɗe sukaɓe te kadi sukaɓe ɗum kadi jiyata e ɓeɓe mbiyata ɓe ko gonga sukaɓe so puttini hen guite mbiyata ko gonga nda hande min wondata e kaaliɗo min mbaɗandi kaaliɗo ɗo e 2007 ko kaaliɗo wonno e dow mum hande kaaliɗo wirto kam e auto 80 millions taw koye politique woni taw koye politique te auto on ɗo wona auto ko jogui hen oto jogui hen ko tati walla nayyi taw woni koye nder gouvernement woni koye nder gouvernement o joni ko cukalel ngel waɗata hakkille makko ɓe ñamata kalis men taw cukalel ngel so fini ay temedere mum soodi testare ala hay bujjoy ala anani kaaliɗo ñallaɗo minébar ni gaz joni guilayne gara ko mbimami coyniɗen maçon em ɗo gaz ko mbimami mbimi hande ɗo neɗɗo maayo ɗo so ça paari ala ko totteɗa sona 1.6 kaaliɗo 8 heures de temps liggoɗa ɗum ala ko dañta sona 3000 taw koye maçon dawɗa taw koye maçon hay usine aji kewɗi nan ɗo sa dawi sa jippima 3000 3800 ɗum dañata te ko 8 heures de temps dawata e testare ma bottare ma hirane ma pasma te tawi won wuuro mo gummiɗa garda Dakar ko hen ƴettata suudu ay ɗum ɗon yo makki woppu hen haqqille manam yimɓeɓe liggoto wonɓe ganduɗa ɓe ngala liggey liggotoɓeɓe kadi ngala haydara liggotoɓe ɓuuri wasde boom aɗani ko tawi mbimami noon nda kaali hande sa fini a jooɗima ma yimɓe gandu kaali ɗo jooɗima liggaki wawi min ceerumo ñande pinmi fof mi wakko sakkoselam mi yaaha won jooɗiɗo to ganda ala haydara mi ara wiya ceerumode walla mi dépasse sikka mo jogui te Allah no andi mi ala yo makki wat ve e sukaɓeɓe hande kala ko wawi dañde e Sénégal ko jeunesse o wawi mo ɗum rokkude wona politicien mawɗo wona haydara yo wat ve e sukaɓe est ce que kadi taariɓe Macky Sall ɓe est ce que eɓe mballi Macky par ce que sa ƴeewi Macky yimɓe ne mbawi omo jogui vision omo adda miijoji omo etto mais est ce que kadi taariɓe ɓe fotɓe wallude ɓe est ce que eɓe mballa feccere nde fof mballani min kam dova mi wadda défi kamɓe foof won walloɓe ɗum wawi wonɓe gandanɗa feccere feccitande mballani ɗum nda hande mi tottuma exemple a wonat pouvoir parti au pouvoir wa wuuro ma an base ma ɓuura anje Macky ko saabi ɗum noon a waɗani e wuuro ngo haydara koye leader he quoi koye leader o a nafani wa wuuro mon haydara ɓe jetma tan période élection e jenayti ko kalanmi ko haɗa ɓe arde wuuro mabɓe tan taw neɗɗo maayi toon kaaliɗo yo Allah suranama ara toon ɓe gara jaale kaaliɗo wallude jeunesse wona mi tawa kaaliɗo jotta mi itta 100 000 mi totta kaaliɗo yam fewndu ko gandanɗa jeunesse o no mbawi hen liggade no jiito koye mabɓe te temps 8 heures de temps o Macky Sall yo ustu ɗum te kadi ceerno wonko jinnomi haalde rapidement won administratif Sénégal hewno wiyede ko 8 heures fuɗɗete 13 heures yimɓe ƴetta pause 15 heures ɓe garta 16 heures walla 17 heures ɓe jippima hande yiɗat kayide e Sénégal ko ɓuuri webde tan hay sinno ko extrait de naissance hande sa yiɗi ɗum e Sénégal mairie ko bone kaaliɗo ay ɗum ɗon meeɗi ɗum ɗo haali mbimi Macky yo fewndu ASP uji gandanɗa koye bureau ji ɓe natat saha kaaliɗo a yahate bureau aɗa haalde secrétaire walla aɗa haalde directeur vocal eɓe touré vocal mabɓe ɓe ngala boom tama sa woni debbo sa directeur watte recevoir vite taw ko kaaliɗo no wawi toon ñallude ɓe puɗɗota ko law ponnoɗo arde 8 heures 9 heures naggam arata naata wona e haccitade wona e range 10 heures fuɗɗo midi e naggam yaha pause yaha pause 1 heure jippo heure jippol kam comme mbaɗi ɗum ko respecté ɓe mbaɗa noon respecté heure dawol a faami te kaali leydi wawa yaade sona ardi men ɓe liggo hande wonɓe dow ɓe so pawi ɗum e lawol kala ardo fawa ɗum e lawol hande saha kaaliɗo a nawat goto dossier mbaɗa ɗum déposé debbo waɗa ɗum to déposé debbo yaha ɓorno jiin mum ha faaɗ yetto ƴette an goppeɗa kalde gon te an ɓuuri ɗum capacité fof ɗum ɗon ɓe mbiyata l'homme qu'il faut c'est le place qu'il faut l'homme qu'il faut c'est le place qu'il faut kaaliɗo goo fof yettote ko jeeyi hande ko wiyata a ettimo ko eyyi hande a ettimo ko hande ala probléme pay haali ko ceerno ɗum ko poɗɗen e catnano wiye kam ko 2 minutes keɗɗorde ko poɗɗen koye haalde he ni heewi te ko mbindumi ko ni heewi
jiboto bo e hoore mi kono ceerno won ko jinnomi kaalen jalten politique jalten fof uddiren ɗum hannde émission o tawde salminde hannde ala uddiren ɗum émission o woni ceerno komi mbiyata ko manam haasidagal a yiyat hannde statut hannde mbaɗo no Moussa Tedvide waɗa statut mum wiya haasideɓam ɓe hannde ma won maayi haasideɓam ɓe tawa yimɓe tato tan yimɓe nayo gandi mo taw wona jawdi ma wona dañal ma wona ko an jotti toon manam neɗɗo fof hannde ni faggi haasideɓe ɓe ganduɗa a ala ɗum ko mbiyata hen goɗɗum gum kadi est ce que haasidagal tigi rigui hannde no woodi walla hewɓe wona koɓe faggotoɓe tan haasideɓe taw ɓe ngala haasideɓe Khalid ɗum kam min iɗino ɗum ɗo salade way hannde min jabti ɗum haasidagal no woodi hannde mi tottuma exemple hannde Khalid no wawi wonde sehil makko ɗanno arta Allah rokka ɗum teddugal mbaɗa ɗum haasida ma a faami an hannde ko waɗat ko a watta ɗum saliyede ko mbiyata non o minen gonnunoɗo min jarata joni noon o wawa yeede kam komi ala o wawa kam yeede komi ala wona gom omon mahana bamma ka mahanani bamma ka omon yeyma ka ala haasidagal ari hannde Khalidou ɓorno wutte an e nder ɓerde ma aɗa andi wutte o no yooɗi wawi a negan ɗum yaltinde ɗemgal ma mbiya Khalidou ande ko ɓorɗa ko no yooɗi wona Khalidou so ɓuftima ñantima ɓornima mbiya o kewɗo titar kewɗo faar haasidagal naati ɗum ala min te kadi sa ɓuftaki a ñantaɓe mbiya yiɗa hoore mum neɗɗo bolle puyɗo wonɗo anani gonon rewɓe ɗiɗo gonon e galle an Allah no rokkuma jondam walla Allah no rokkuma needi gorko ara resma ɓe haasidoma ala ɗum ɗo ala valeur waw gila wona o tawraka noon ɓe mbiyat wona gila o leeli o tawraka haasidagal naati ko laaɓi kalantumani Khalidou gona e galle mawne no waɗa dépasse ana wawa wadde dépasse mbiya non grand o kay gani ko jaay perek haasidagal nenara anani Khalidou gona e galle aɗa liggo yimɓe ganda liggue ma no waɗi fayida kalantama ɗum haasidagal nenara haasidagal ko partout ɓe jaafo mais hay ceernagal ni waɗi no waɗi haasidagal hande a yiyat ceerno mo ganduɗa kala mo duwoni Allah jaɓat an kala mo duwanɗa Allah jaɓata mbiya o anda haydara haasidagal nen naata neɗɗo jaɓan ɗum ko Allah rokkimo ko ay mawɓe men iran ko ɗum ko manam ko toon ɓe dadiri men anani Alhaji Malik jaɓan Seigne Touba ko Allah rokki ɗum ko Seigne Touba jaɓani Alhaji Malik ko Allah rokki ɗum ko Baye Niass Allah ko Allah rokki ɗum ko Seigne Fallu en jaɓani ɗum Alhaji Mamadou Seydou ko rokka ko Fuutankoɓe jaɓani ɗum Khalidou Allah rokkirat hoto ɓe jejji ɗum ɗon manam sum faami tan tawde temps o gas yo yimɓeɓe lawli ɓerɗe ɗe gonen neɗɗo goto hande kala ko Khalidou dañi ay min Khalidou vision am woɗɗani aɗan ko tawi mbimami vision am woɗɗani min kala ko neɗɗo dañi mi wiyat o ko Allah tottimo ɗum te omo handi hen te yimɓeɓe yoɓe beldu ko ha manam tikkere nde ni heewi kaari haaldata o te hay daron mbaddani ɗum tawi hande sa ƴetti 100 sénégalais 90 o fof no gonne esoma tikkere kewɗe aɗa andi adda esoma addat esama adda ɗum ko heege sa tikka tout le temps wawata ñamde ɓerde ma sukkat surtout e leñol min so ɓooyi gonda e esama te hilifaɓe hewɓe beltani beldata mi haala ɗum en direct hilifaɓe hewɓe nanɗo ɓe beltani ɓe ndentodirat journaliste uji nen ndentodira e koye mabɓe animateur uji nen ndentodira e koye mabɓe artiste comédien uji nen ndentodira e koye mabɓe rapport uji nen ndentodira e koye mabɓe te onon fof onon jiiɗi anniya goto yo pula haasidagal no woodi de ana wona neɗɗo ɗo non tawi ko haalde gonga tan tête vide kam ne anda a wona neɗɗo kamɓe eɓe gandi kam a wona neɗɗo aɗan min noon tête vide wona haaside non warten kal mi haalate makko so welama yo taƴi way mi haalat o wona haasida tête vide oɗo wona haasida almudo ceerno mon noon a nanat ko woni fof par nande ka naafi par nande ka tappet par nande fof nat ceerno ma wona tappet wona naafi nanɗona ceerno men ceerno Mody Aidara kala komin kaali ɗo ko ganduɗa komin jumɓe emin jarro emin jaafo ko contexte émission yaari ni te ala haydara komin goppata ko foti yewtede min kaala waɗa saaha min kaala hamminen e hoore amen min jiito koye amen e komin kaali ko min ganda minen ko noon min mbayi ko salminde e juurade ceerno men ceerno Mody Aidara a weltanama eyyi Khalid en beltima émission mawɗo en beltima e kala daaro yo yimɓe jokku wadde partagé a faami eyyi sadakallah nanɗona caatu waalo combaan tête vide kamɓe gonɗo e karalleji ɗi tawi noon wiyete ɗo e Piindi TV à très bientôt en calmini foof